Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wastanna bi sunnatihim wa salaka tariqahum ila yawmiddin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma ij'al ilmana hujjatan lana la hujjatan alayna. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala al-muallifu hafidhahullahu aw rahimahullah, ad-dabitu ar-rabi'u sunanu salati al-qawliyatu 12 sunnatan. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, towɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juule sahaabaaɓe ɓen fof, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabitina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allah hawri en enen e makko fof e ko ɗaɓɓaa kon. O addani en ɗo tonngirde nayaɓere nden, e nde tonngirde ka julde. En yewtiino fii shartiji sellugol julde nden, shartiji waɗɗagol julde nden, tugaale julde nden, waɗɗiiɗi julde nden. Haray o watti ɗon sunnaaji julde konnguɗiyankooji ɗin, o wi'i ɗin ɗon ko ɗi 12. Taban julde nden, ene ɗo waɗi pecce pecce. No woodi goɗɗi goo ko bee ɗi waɗee. No woodi goɗɗi goo waɗugol ɗi ngol ko sunna, so on tigi waɗi baraaji heɓoo, so on tigi waɗaali ɗi, hara julde nden bonataa, himo waawi sujjanoyde ɗin ɗon sujuudu sahwi. Jooni non ɗin sunnaaji, no woodi goɗɗi goo ko wowleteeɗi, ko konnguɗi, hara ko hunnduko kon watta ɗin ɗon. No woodi sunnaaji goɗɗi goo ko golle ɗen, ko kuuɗe ɗen, jooɗagol, ko immagol, ko haylugol honndu, ko waggol ɗum ɗo, hara ko mouvement. Jooni non ɗo, ko ko hunnduko kon waɗata kon, hara kono ko sunna. O wi'i ɗin ko ɗi 12. Aranun ɗum, du'aul istiftah, ko du'a udditirgol ngol, du'a uddutugol julde nden. On ɗon du'a himo jogii nooneeji wa siigaaji tati maa ɗi nayi. Ɗi fof majji ɗi selli. Imam Malik rahimahullah, kanko o yi'aa ɗum ɗon kanko. Ɗum ɗon tabitaali ka makko, kono non ko sunna selluɗo, tabutuɗo, haanuɗo kadi huutoreede. Ɗum ɗon, so on tigi habbiri, o janngay on ɗon du'a haa o gayna. Ɗimmum ɗum, at-ta'awudhu, ko moolagol. On tigi innay, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi samil alim minash shaytanir rajim." Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim." Sa janngude Al-Qur'ana, a faalama janngugol Al-Qur'ana, moolor Allah o seytaaneejo raɗaaɗo woɗɗintinna yurmeende Allah. Nde wonno non ka julde janngugol Al-Qur'ana no ɗon. Ɗum ɗo kadi ko sunna ɗimmo on ni, ko hunnduko kon kadi watta ɗum ɗo ɗenngal ngal. Sunna tammu on, qawlu amiin. On tigi so o gayni Fatiha, o wi'ugol ɗum amiin, ɗum ɗon ko ɗenngal ngal wowlata, ɗum ɗon kadi ko sunna. Ɗum ɗo almaami on wowlay ɗum ɗo, ɓaawo ɓaawo ɓe wowlay ɗum ɗo kadi. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maakani kadi selluɗo, "Idha qala al-imam wala dallina faqulu amiin." Si tawi ko oɗo hadis ƴettuɗen, ko oɗo Maalikiyankooɓe dallinori wonde haray almaami on kañum wi'ata amiina. Ko ɓaawo ɓaawo ɓe wi'ata amiina, ɗum le kamɓe ko yo ɓe sowndito, naa yo ɓe townu, hay si ko jannde julde wonaande e feññineede jannde muuɗum. Ii, si ko oɗo hadis ɗum arno, en wi'ay no hii no nano wonde almaami on ko yo wi wala dallin, ɓaawo ɓaawo ɓen inna amiin. Kono ari hadis selluɗo, Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallama, o maakayno, wala dallina, o maaka amiin, yarfa'u biha sawtahu aw yamuddu biha sawtahu. O pooɗa kadi, o towna hito ngon, o wi'a amiin. O towna. O maaki fii wi'ugol amiina ngol, Idha ammana al-imamu fa amminu. Ay, idha ammana al-imamu fa amminu. Fa inna man wafaqa ta'minuhu ta'min al-imami, aw ta'min al-malaikati, ghafara Allahu lahu. Si almami wi amin, holli wonde almami on kadi wi'ay amin. Wi'e onon kadi amin. Sabuna mo amina mum feppodiri e amina malaika ɓe, ɓe kamɓe kadi ɓe innay amina. Si almami jangi inni wala dallin, malaika ɓe wonduɓe e yimɓe ɓen, ɓay neɗɗo o neɗɗo no wonde malaika ɓe aynuɓe mo. Ka julde haray ɓe wondi ton. Ɓen ɗon ɓe innay kamɓe kadi amina. Si amina ma on e amina maɓɓe on feppodiri, Nelaɗo maaki Allah yafoto bakkatuji maɗi. Idan ngol konngol ɗo wiigol amina, almami on wi'ay ɗum, ɓaawo ɓe wi'ay ɗum. Si tawi ko jande, ma julde nde jande mum feññinte, ɓe fof maɓɓe ko ɓe feññin ɗum. Ko on to yeddondira ko ene, an e almami on feppay wiigol amina, ka acce almami inna amin, ha gayna noon an kadi inna amin an ɓaawo ɓaawo jo. Ɗo hadisaji ɗin no holli, won on hadis ɗon no holli, idha ammana al imamu fa amminu. Ko oɗo Cheikh Albani kañum ƴetti, ko wonde ko tuma almami o wi amina, si wiya amina, kono hadisaji goɗɗi goo no holli wonde on tigi no wawi wiidude almami on amin. Sunna nayaɓo on, qira'atu surati, janngugol cortewol yeeso Fatiha on, ma ɓaawo Fatiha on, no faalɗa wiira. No wiye yeeso, no wiye ɓaawo. Si tawi a gayni janngude Fatiha, wattugol ɗon simore ma aayeje ko aggete hoore ɗon, kono ɗum ɗon kadi ko sunna, ɗum ɗon kadi ko ɗengal ngal watta ɗum ɗum. Nelaɗo wene sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ka darɗiɗi arane, so gayni Fatiha o wattayno ɗon goɗɗum ngo, imma ko cortewol timmugol, ma ko feccere cortewol, ma ko aayeje. Sunna jowaɓo on, al jahru fil jahriyati, feññingol jande nden e julde nde jande mum feññinte. Ɗum nden andi ko arane en ɗiɗi ka futuro, arane en ɗiɗi ka geeƴe, e subaka on. Ma ɗum juma on, ma ɗum iidi on. Ɗe ɗo ko jande mum nden ko feññinte, feññingol jande nden ɗon, ɗum ɗon kadi ko ɗengal ngal watta ɗum, janga feññina, nanina yimɓe ɓe. Sunna jeegabo on, al israru fi sirriyati, suuɗugol jande nden ka julde nde jande mum suuɗete, ɗum ko fana e alansara on, e tammere nden ka futuro, e ɗiɗi sakkitide ɗen ka geeƴe. Ɗo kadi suuɗugol jande nden, ɗum ɗon kadi ko sunna, ko non, l'islam on ardiri. Ɗa ko e feññina, ɗa ko e suuɗe. Ko fiyonnuɗa feññinte, ko fiyonnuɗa suuɗete, en anda ɗum ko shay'un ta'abbudi, ɓay non Nelaɗo ko non waɗirno, ko yen waɗirno. Sunna jeɗɗaɓo on, az-ziyadatu ala rabbana wa lakal hamdu. Ko ɓeydugol e du'a. Si on tigi inni, "Rabbana wa lakal hamdu," innugol hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Ma kala ko on tigi ɓeydoy ɗon, ɗum ɗon kadi ko sunna, ɗum kadi ko konngol, ko wowlete ɗum, ko ɗengal ngal jeyi ɗum ɗon. Yerta ɗum ɗum, az-ziyadatu ala tasbihati ruku'i, ɓeydugol e hoore subbinhinaango wooto ka ruku'u. Subbinaango wooto ka ruku'u, o addano ɗum ka waɗɗiɗi wiigol, "Subhana rabbiyal azim," nde wootere. Wattugol ɗon ɗimmum, watta tataɓum, ma sino faala watta nayaɓum, ma jowaɓum, ma jeegaɓum. Ko ɓeydi ton kon, ɗum ɗon kadi ko sunna, ɗum ɗon kadi ko ɗengal ngal watta ɗum. Jeenayaɓum ɗum, az-ziyadatu ala tasbihati sujudi, ɓeydugol e hoore subbihinaandu sujuudu ndu. Ka subhana rabbiyal a'la, ka sujuudu, wowlugol laawol aranol ngol, ɗum ɗon koko waɗɗi, ko ɓeydo yeeso ton kon, ɗum haray ko sunna. On tigi ni subhana rabbiyal a'la nde wootere. Wattugol ɗon kadi subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ɗum ɗon ko sunna. Sappa ɓum ɗum e sunnaji ɗin, az-ziyadatu ala rabbi ighfirli. Wiigol rabbi ighfirli, berugol konngol ɗo, ka hakkunde, bayna sajdatayni, hakkunde sujudeje ɗen ɗiɗi. Ɗum ɗo ko waɗɗi ɗum ka Hanafiyankoɓe, ka Hambaliyankoɓe, wajib. Ɓeydogol ɗon, rabbi ighfirli, warhamni, wahdini, wajburni, wa afini, wa'fu anni, Ɗum ɗon ko sunna. Sunna 11ɓo on, at-ta'awwudhu min arba'in ba'da at-tashahhudi al-akhir, moolagol ɗi piiji nayiiji ɗin, ɓaawo on tigi gayni tayyagol tayya sakkitiiɗo on. Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masihid dajjal. Moolagol ɗi ɗo, ɗum ɗo ko e sunnaaji ɗin woni ko jeya. Sunna 12ɓo on, ko on ɗon woni sakkitiiɗo on, at-taslimatu ath-thaniyatu, salminaango ɗimmo ngon, ngon ɗon kadi ko ka sunnaaji o classe ngo ko ɗon o waɗa. Salminaango arano ngon, wi'ugol, "Assalamu aleykum." Ɗum ɗon ko farilla. Ma ɓuri timmude kon, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Ɗum ɗon ko farilla. Wattugol ɗo ɗimmo, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Ɗum ɗon ko sunna. Si on tigi hatti tun ka soomi, "Assalamu aleykum," ka yaltugol ka julde, haray o yalti e julde nden. Ko ɓuri ɗon e moƴƴude, ko wi'ude, "Assalamu aleykum wa rahmatullah," sabu na ko ɗum ɗon non Nelaaɗo maakiri. So o ɓeydoyi non kadi ka senngo nano ga, "Assalamu aleykum wa rahmatullah," ɗum ɗon haray o waɗi sunna, o timmini tis. Ko ɗi ɗo o addi sunnaaji wowleteeɗi ɗin, hara ko ɗenngal ngal ɗi huutortee. Ad-dabitul khamisu, tonngirde jowaɓere nden, sunanu al-af'ali 18 sunnatan. O wi'i tonngirde jowaɓere nden, sunnaaji golleeji ɗin ko ɗi 18. Ko ɗi sunnaaji 18, hara ko mouvement, sunna mouvement. Hara ko ɓanndu ndun watta, na ɗenngal ngal fes, na hunnduko on waɗirtee, ko tere luttuɗe ɗen waɗirtee. O wi'i aranun ɗun e sunnaaji ɗin, raf'ul yadayni fi arba'ati mawadi'a, townugol juuɗe ɗen e nokkeeli nayi. Ka habbiraango harminirgo. Townugol, townu waɗa ni. Anndi ɗum ɗo na ɗenngal. Ɗum ɗo ko juuɗe woni e waɗde. Nde ɗa inna Allahu Akbar, takbiratul ihrami on. Ɗum ɗo ko ɗenngal ngal woni e wowlude. Kono yo yaadu juuɗe ɗen kadi ara haa ɗo, towna ɗe haa ɗo. Ina no Allahu Akbar. Ngol townugol ɗe waɗa ni, waɗa ni, ɗum ɗo ko sunna. Ka habbiraango harminirgo, townugol ɗo juuɗe ɗen ɗon fof no fottani. Kamɓe almaamiiɓe nayono, fottani ɗum ɗon ko sunna no haani. Nde on tigi no habbira habbiraango harminirgo, yo taw hara mo towni juuɗe makko ɗen. Wonaa daragol ni tun ina, "Allahu Akbar." Ɗi towna juuɗe ni, "Allahu Akbar." Ɗum ɗo ɓe fof ɓe fottani. Haa kadi townetee ɗon, Nelaaɗo no waɗi nokkeeli tati. No towna haa hewta ɗo ka furu'ul udhunayn, fewndo noppi ɗo. No ari hadwal mankibayni, fewndo balaaje ɗen ɗo. No ari ila sadri, fayda ka ɓernde ɗo. Sella, a towna haa ɗo ni, "Allahu Akbar." Sella towna haa ka fewndo balaaje ɗo, ina, "Allahu Akbar." Sella haa ka noppi ɗo, "Allahu Akbar." Amma si on tigi fokkitanoyma ko ruku, ɗon kadi no selli ken wonde on tigi o towna e juuɗe so habbira. Ɗum ɗon woni madhab Imam Shafi'i, Imam Ahmad, e ahlul hadisi qatibatan. Ko Imam Abu Hanifa, Imam Malik woni kañum jaɓaali ɗum. Kono no selli ken hadis Abdullah ibn Umar, o wii, "Mi yi'ii Nelaaɗo no towna juuɗe mum, sallallahu alayhi wa sallam, nokkeeli tati." Bal hadis makko ko nokkeeli nayi. Hadis Abu Hurayra ko nokkeeli tati. Habbiraango harminirgo ngo. E si on tigi fokkiti ka ruku, "Allahu Akbar," non o nanga ka koppi. E si on tigi ɓantike ka, o ɓantike ka ruku, "Sami Allahu liman hamida," ɗon kadi o towna juuɗe makko. Woni nokkeeli tati. Nayaɓun ɗum, so tayyike tayya arano o, o gayni tayyaade, himo immanaade darnde tammere nden, ɗon kadi so immike o towna juuɗe ɗen, o inna "Allahu Akbar." Ɗiɗo nokkeeli nayi, townugol juuɗe ɗen, haray ko sunna, hadisaaji ɗi no selli ken e mum. Sunna golleyankoojo ɗimmo on, wad'ul yumna alal yusra ala sadri. Ko aggugol junngo ñaamo ngon e hoore junngo nano ngon baka ka ɓernde. Ni agga, wad'u. Ɗo no mari ɗo kadi mbaadiiji tati. No woodi wad'u, no woodi qabdu. Wallingol e tamugol. No kaffun ala kaffin. Aggugol newre e hoore newre ni. No sella. Wa dhira'un ala dhira'in. Ɗo kadi no sella ni. No sella qabdu tamugol fuutorde nden ɗo ni. Ni hara no tami. No goɗɗo junngo tamango ɗo ni. Amma woɓɓe goo ko watta ni kon hara ko ga alal adud, min ɗum ɗon mi yi'aali tamugol ga. Kono non aggugol ɗo, ɗum ɗon no tabiti, tamugol ka fuutorde no tabiti, aggol ka hoore kaf newre ɗo, ɗum ɗon no tabiti. Heddi oo ɗoo sunna, Maalikiyankooɓe go'o, kamɓe ɓe ƴettaama. Ko honɗum woni dalil maɓɓe on? Wo Imaam Maalik tamaano juuɗe mum ɗen fewndo ko juulata. O accituno juuɗe ɗen, o cippini ɗe. Accitugol juuɗe cippina, ɗum alaa dalil hay nokku e sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Woodi non e taabi'iina en waɗuɓe, fillaaɓe e mum wonde waɗi. E sahaabaaɓe ɓen, ko fillaa e muuɗum ko Abdullah bun Zubayr, wonde himo accitayno juuɗe ɗen so darike ko neeɓi. Kono on fillayee ɗon, no Ibn Abdul Barri o maakiri non, o fillayee en wonaa o selluɗo. Amma tamugol juuɗe ɗen ɗoo ni, Imam Malik kanko e hoore makko, o addii ɗum ɗon ka deftere makko nde o winndiri sookeeje makko nden. O wi'i, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki, menen annabaaɓe ɓen e nulaaɓe ɓen fow, meɗen yamiraa piiji tati. Meɗen yamiraa, si men hoorii, yo men hunto law, yo men nennu sullaari ndin haa ka hoore subaka. Si meɗen juulude, yo men ƴettu juuɗe amen ñaame ɗen, men agga ka hoore juuɗe amen nane. Ɗum hadiis on no ka Muwatta Imam Malik. Fii kala laawol ka on rewi ɗon, kanko Abul Makharigi no nder ton, goɗɗo no ton ko o tigi on fayda ko yette soojo, yimɓe ɓen buy hoolaaki mo. Kono on ɗon fii on ɗon hadiis sella, kono hadiisaaji goɗɗi goo no selli. Goɗɗo goo, hadiisaaji goo no ka Sahih Bukhari, goɗɗo no ka Sahih Muslim, wano hadiis Wa'il ibn Hujr, hadiis Sa'ad as-Sa'idi, hadiis Abu Hurayra no filli goɗɗo. Hadiisaaji ɗin no ɗuuɗi, bal hiɗi yahi ko mi annditi kon fewndo hadiisaaji jeetati timmuɗi tis, hiɗi selli ken, no ton hadiisaaji nayi luutondiraaɗi si ɗi selli maa si ɗi sella. Kono julɗo on kañum, si tawi hadiis gooto pet selli, wonde Nelaaɗo waɗi huunde, haray alaa ko ɗaɓɓata woni ɗon. Bal oo ɗoo sunna no hawni. Ko waɗi ɗum ɗoo tabitiri no sunna tabitirta non laawi ɗin tati non. Mais sunna ko tabitirta ko imma Nelaaɗo maaka huunde nden, waɗee ɗum ɗoo. Woni sunna alqawliya. Maa ɗum sunna alfi'liya, Nelaaɗo waɗa, yi'ee himo waɗi. Maa ɗum sunna taqririya, Nelaaɗo yi'a goɗɗo no waɗa goɗɗum, o fanka. Ɗii ɗoo fof non ɗi waɗi. Nelaaɗo waɗi, wano Wa'il ibn Hujr, o wi'i, mi yi'ii Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, si mo juulude, o aggay junngo makko ñaamo ngon e hoore junngo makko nano ngon ka julde makko. Ɗum ɗon ko sifa. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam, o maaki, e menen nulaaɓe ɓen fof meɗen yamiraa ɗii piiji tati, hadiis mo mi janngi naane on. E o ari, o tawi kadi goɗɗo no juula, himo ƴetti junngo nano ngon, watti e hoore junngo ñaamo ngon. O wayliti, o ƴetti junngo nano ngon, o aggi e hoore junngo ñaamo ngon ni. No ari hadiis goɗɗo goo nde ko Abdullah ibn Abbas, goɗɗo goo wi tun ko gorko. O ari, o sorti junngo ñaamo ngon ley, o wattiri ngo dow. E haray ɗon ɗoo no hawni haa ko tawata Maalikiyankooɓe ɓen, maa nodditiiɓe wonde ko Maalikiyankooɓe ɓen, kamɓe hiɓe inni ɗum ɗon wattaake fii tun fillayee mo Ibnul Qaasim, Abdurrahman Ibnul Qaasim filli ka Mudawwana, wonde o wi, "Mi lanndike Imam Maliki fii tamugol ka julde. Sa'altu Malikan anil qabdi fi salati, faqala, la a'rifuhu. Walakin yasta'inu bihi iza tala al-qiyamu." Wi, "Mi anndaa ɗum, kono mo waawi wallitorde ɗum so tawi daragol ngol juuti." Ɗum waɗi, iɓe yeddondiri moƴƴi firugol ko honɗum Imam Maliki faandi ɗon. Ko ɓe firiri kan, ko wonde naawide ko o qabdu mo wona ɗo yewtere ɗo fii mum sunna on, wona on o faandi. Woɓɓe wi ko o faandi ɗon, ko si tawi ko tamugol hara, ko tamugol yongitagol, konti wengilagol. Woɓɓe inni ko si tawi ko tamugol feññina kulol Allah, kono hara na ɗum woni ka nder ɓernde. Woɓɓe wi ko wiiri o anndaa ɗum, ma kanko o yi'aali ɗum, ko wota yimɓe ɓe anndaa ɓen ta ɓe wattu ɗum farilla. Kono ɗiɗo fof ko ta'wilaatuji ba'ida jiddan la taqumu biha al hujja. Ko ɗum waɗi, Ibn Abdul Barri nde o ari o mas'ala ɗo ka istidkar makko, ɓay o jantike konnguɗi ɗin fof haa o gayni, o résumi o inni, "Walakinna al hujjata fi sunna la fi ma khalafaha." O wi kono dalil on, hujja on tigi tigi ko sunna on, koko hawrondiri e sunna kon, wona ko lundi sunna kon. O wi, "Ma zala Malikun yaqbidu hatta laqiya Allah." Malik sertaali hino tama juuɗe mum ɗen ka julde haa o hawri e Allah. Kala wiiɗo ma Imam Malik o acciti juuɗe makko o juuli, o wowlaali goonga. Ay nokku alaa dalil ka selli. Si en farli wonde Imam Malik kanko o accitino juuɗe makko ɗen o juuli. Kono Nelaaɗo tamuno juuɗe juuli. Aray, ko Nelaaɗo nulaa e men na Imam Malik de. Imam Malik ko karamokoojo, ko almaamiijo meɗen. Kono noon ko o woniri almaamiijo meɗen, ko si tawi mo jokki sunna, ka o hawrde e sunna Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Nden annon o tewata ko lundo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko pellet. Sunna tataɓo on, an-nazaru mahalla as-sujudi. Ko ndaarugol nokku ka on tigi sujjata ɗon, uggina gite mum ɗen, hara gite makko ɗen ko woni ndaarude ka o sujjata ɗon, wona ŋallinagol waɗa ni no laƴƴa gite. Ay juulooɓe goo, so a yii no ɓe woni e gerdude noon hoore maɓɓe nden, a taway no hawni haa feƴƴiti. Ko waɗi kesen wahara ɓe leppito, ɓe waɗa ni. A woɓɓe no ndaara dow ga, ndaara piiji ko desina dow ton ma ventilateur ji ko woni e yiltondirde ma sifa hono ɗum. Ko yon tigi ndaaro ka o sujjata ɗon, juuloowo ka o sujjata ɗon o ndaarata. Ɗum ɗon kadi ko e sunnaaji julde nden jeya. Laara no kambi haa wonande ɓantooɓe gite mum ndaara dow. O wi oo ɗoo ɓantoo gite mum ndaara dow. O hulaali wota Allah cifo gite makko ɗen, naɓira ɗe ton, o ronka yiltude gite makko ɗen. Maa nde Allah waylata hoore makko nden, watta hoore mbabba. No hulɓini. Sunna nayaɓo on, alqabdu ala rukbatayni bil yadayni fi ruku'i. Tamugol tama koppi mum ɗin, tamira ɗum newe juuɗe mum ɗen, si on tino waɗde ruku. Si on tino waɗde ruku, yo na yon tigi accitu juuɗe ɗen lellenti. Turo. Yawa, o wago ruku on turagol ngol, on tino turo. Kono honto ɗe juuɗe, ɗe newe juuɗe, ko honto ɗe wonata? Ka koppi, nanngugol koppi ɗin jogo. Si no waɗi ruku, ɗum ɗon haray, ɗum ɗon kadi ko sunna. Sunna jowaɓo on, maddu al-dhahri fihi wa ja'lu ra'si hiyalahu. Ka ruku, fontugol ɗon keeci mum ɗin ɓaawo ngon, hara no feppi yetti. Hara hoore nden no feppodiri e ɓaawo ngon. Hara ko ni. On anndi woɓɓe, ka ruku ɗon, woɓɓe ugginoto haa feƴƴita. Hara hoore nden no fayda ka hakkunde koppi. Ɗum ɗon ko ɓurtingol. Woɓɓe fokkitay seeɗa ni tun, hara no ɓahi ni, gokku tun ni. Hoore nden no ga, yani, si waa tura, turo, daro fewndo ɗon. Ɗon kadi ko faljere. Ko yawgol feppa, tawa fayda sa hibbi ndiyan ɗan ka ɓaawo, goɗɗan arday ka daande ga, goɗɗan yaara ley. Hakken ko tawata no feppi. Ko ɗum ɗon kadi ko e sunnaaji julde nden jeya. Jeegaɓun ɗum, tamkinu a'da'i sujudi min al ardi. Ko tabintinnugol, ɓe na hiɓindugol, makkana, accugol waɗa, ñoƴƴugol tere sujjirɗe ɗen ka leydi. Ɗe nganndi ko tere jeɗɗi sujjata. Tiinde nden ɗo, kinal ngal, ɗum ɗon ko go'o. Newe juɗɗen ɗiɗi. woni tati. Koppi ɗin ɗiɗi woni jowi. Hoore kolli ɗin, koyɗe ɗen ɗiɗi woni jeɗɗi. Ɗee ɗe woni a'da'u sujudi, tere sujjirɗe ɗen. Taban ka sujjugol ɗon reedu memata leydi, ɓaawo ngon men, becce ɗen men, buse ɗen men, e belenji ɗin men, ko ɗee ɗo tere tun memata leydi. Ɗum ɗin na ko tere sujjirɗe. Ɗee ɗo, ɗe memugol leydi ndin ñoƴƴa. Ɗum ɗo kadi koye sunna jeya. Jooni on tino waawi sujjude, o towna koppi ɗin. Wara o juuɗe ɗen tun, e tiinde ɗen, e koyɗe ɗen, kolli koyɗe ɗen, ɗum ɗon tun no waawi rondaade mo. Kono ko ɓe koppi ɗin kadi mema ka leydi. Ɓe ara ɓe innay attahamulu alayha, accitagol, teddeendi mum ndin fof accito, hara no ñoƴƴi, hara ɗe tere ɗo, ko kanje rondi. Ɗum ɗon kadi ko e sunnaaji julde nden, e golleyankooje jeya. Jeɗɗaɓum ɗum, mubasharatu jabhati li mahalli sujudi. Soccindirgol tiinde nden nokku ka sujjetee ɗon. Bi maana tiinde nden no foti hara na addugol weƴƴitana tiinde nden kandi sujjetee ɗon, wano rafidiyankooɓe ɓen watta non. Addugol mishuwaru hun, ma adda tapi hun beru ka sujjetee ɗon tun, ma adda, kaaƴoy ko ɓe watta ko biriki hoy. La, ko yo nokku ka waɗa e juule ɗon, si no weƴƴita ella ala, si weƴƴitaaka ka leydi, si ko koccu, ka koccuuri, ma ka njaareendi, tiinde nden tuggoo ɗon tigi. Si ko mbugu laydi, tuggoo ɗon. Ɗum ɗon kadi ko e sunnaaji julde nden jeya. Jeetaɓum ɗum, mujafaatu adudayhi an jambayhi fiihi. Woɗɗindirgol, adud ko ɗum ɗo. Adud ko ɓorde ka soɓɓundu junngo ɗo, heɓi ka lew ñarki. O parti ɗo, ko ɗum ɗo wi adudu. Ɗum ngo junngo ñaamo ɗo, adudu mo ngo, e ngo junngo nan ɗo, woɗɗintinna ɗum becce ɗen ɗo. Na yon tigi waɗu ni nde mo sujji, ni. Hara ɗo no notondiri, ko yo woɗɗito. Pottinay hara mo jaafa. Hara no woɗɗondiri. Ɗum ɗo e ɗum ɗo yiida, bakondira. Ɗum ɗon kadi ko e sunnaaji julde nden jeya. O wi fiihi, ayi ka sujuudu. Ka sujuudu ɗon, yo taw hara juuɗe makko ɗen, notaaki, bakaaki becce makko ɗen, hara no pottondiri. Ɗo non kadi woɓɓe goo feƴƴitina, woɓɓe kadi waɗay ni, sa yi on tigi no sujji, o waɗa ni, hay sa on takko ɗon, tawa heɓata an ka sujja. Yani no waɗi ni. La, waɗu beru ma ni. Ani woɓɓe goo ko yo tamondir ni, non ko faljere. Woɓɓe goo fontu haa feƴƴita, woɓɓe goo pooɗoto a sikka e jawre woni e dogude. Ɗum ɗon fof ko ɓurtingol, ko waɗgol pratique, kono hara ko faljere ka pratique. Ko ɗum waɗi Cheikh Uthaymin, mo jari ɗum sukaaɓe ngon, o wi ka pratique maɓɓe. Iɓe yiɗi waɗgol pratique, kono faljere no woodi. Ɓe pooɗoto haa fayda reedu ndun e mbawalaade ka leydi. Jeenay on, wa batnihi, ay mujafatu batnihi an fakhidayhi. Yo woɗɗindir kadi reedu makko ndun e buse makko ɗen. Jooni hara nane ko juuɗɗen ɗo, hakkunde juuɗɗen e becce ɗen. Jooni ko reedu ndun e buse ɗen. Ɗon kadi na yo ñuubo hara reedu ndun no waali ka hoore buse. Yo potto. Si tawi noon reedu noon ko wandu wa reedu yette, ɓe yaha ɓe ngara noon janɗi, ha, ɗum ɗon ara ko siko ɗum ɗon ara. Kono si tawi ko deedi anndaa ɗin, sa pooɗike seeɗa tun, hara reedu ndun mema buse ma ɗen. Ko noon woni ko haaniri, kono ɗum ɗon kadi ko sunna. Sappaɓun ɗum, o wi, wa fakhidayhi an saqayhi. Ay mujafatu fakhidayhi an saqayhi. Jooni buse makko, anndi ɗo ko buse ɗen, hakkunde buse ɗen e reedu ɗum ko buse ɗen ko wontiri kon yeeso. Jooni buse ɗen kadi ko wontiri kon ɓaawo e belenru ndun, ɗum ɗon kadi ko yo woɗɗondir. Ɗon kadi mana na yon tigi ñuubo. Sa ñuubike tan ɗum ɗo fof haray no tamondiri. Sa fontike fof haray acciri. Idan ka sujuudu ko yo on tigi accir hakkunde belenji makko ɗin e buse makko ɗen sengo ɓaawo na yo notondir. Reedu makko ndin e buse makko ɗen sengo yeeso na yo notondir. E juuɗe makko ɗen e becce makko ɗen wonaa yo nottodir. Sunna 11ɓo. Wa ja'alu atrafi asabi'il qadamayni ila al-qiblati. Waɗugol hoore kolli makko, kolli koyɗe makko ɗen ɗiɗi, hara ɗin no fewti qibla. Ni jooni, teppere nden, si on tigi cip, ko ni o waɗoyta. Ni, hara kolli ɗin no fewtiri ga. Naa yo wan ni, kolli ɗin fewta hirnaange. Ɗum ɗo ko si tawi on tigi no woodi woɓɓe goo hara kolli no ɓuuti, ma ɗum no woodi ella. Kono min jooni du hondu an ngordu, ka koyngal an ñaamal, ɓe ɗum wata cikkude no ni, ndu fewta qibla. Ndu jogii problème. Ko ɗum waɗay ko bee, ndun ɗon bee, ndu bee mi yiltira, ndu wontira ɓaawo ton. Si mi ñoƴƴii ndu ɗon, ɗen ɗon balɗe fof haray ko mi laƴoowo. Haray no muusa ɗaɗol ngol, muusa e ara haa hewta ka howruga. Si tawi ko nganto, haray ella alaa. Kono si naa ɗum yon tigi cikku ni, kolli ɗi nde mo sujji, kolli koyɗe makko ni ko ni watta. Wonaa yo waɗu ni. Ɗum non kadi ko sunna. Sunna 12ɓo on, wadu'u yadayhi hadwa mankibayhi mabsutatan madmumatal asabi'i. Lelnugol juuɗe makko ɗen ɗiɗi fewndo balaaje makko ɗen ka sujuudu. Hara kolli majje on no fonti. Kolli ɗi no fonti, kolli ɗi no hiɓɓondiri. Bi maana, nde ɗa sujja, ko ni sujjirta. Imma ko fewndo noppi ma ɗin wallinta newe ma ɗen. Hara no fewti ka qibla. Tawa naa waggol ni lancita. Hara kolli ɗi no hiɓɓondiri. Madmumatal asabi. Hara kanje ɗiɗi non kolli majje on no hiɓɓondiri, kono kolli no, naa tamaɗum ni, naa ni on tigi on sujju mo waɗi ni. Ko yo fontu kolli ɗin ni. Naa kadi yo huccinir ni, koyta ɗi fewti qibla. Suwat ko ka fewndo balaaje ɗo woni, maa ko fewndo noppi ɗo. Jooni non woɓɓe aray ko ga sujja hara juuɗe no yeeso ga. Naa non. Tayyib. Sunna 13ɓo on. Al iftirashu bayna sajdatayni wa fi tashahhudi al awwali. Wertugol, maanaa weƴƴutugol koyngal nanal ngal, jottoo e hoore maggal, cikka kolli koyngal ñaamal ngal. Hakkunde sujudeeje ɗen ɗiɗi, ko non on tigi jooɗorta. Ko non kadi o jooɗorta ka tayya arano. Bi maanaa ko yo weƴƴutu koyngal nanal ngal, o fowre makko nden jooɗo hoore koyngal nanal ngal. Wonaa yo sortu ngal o deppoo. Ɗum ɗon, so sujji sujudu arano on, o jottike, nden jooɗande ɗon ado yahde sujudu ɗimmon, ko non o jooɗorta, ko ka hoore koyngal nanal o jooɗoto. Ɗo Imam Malik, kanko o ƴetti wonde jooɗanɗe ɗen fow ko yon tigi deppo. Yani ko ya sortu koyngal nanal ngal deppoɗaa. Ka jooɗagol hakkunde sujudeeje ɗen ɗiɗi, ka tayya arno, ka tayya sakkitiiɗo. Abu Hanifa ƴetti contraire mum. On ni fof ko ya jotto ka hoore koyngal nanal. Hakkunde sujudeeje ɗen ba, tayya arno on ba, tayya ɗimmo on ba. Imam Ahmad, Imam Shafi'i, ɓe waɗi détail. Ɓe fotti kamɓe ɗiɗo. Si tawi julde nden no mari tayyaaji ɗiɗi, tayya arano on ko yon tigi jotto ka hoore koyngal, tayya ɗimmo on ko yo sortu koyngal ngal o deppo. Ɗon ɓe fotti kamɓe ɗiɗo non ɗon. Ɓe yeddondiroyi si tawi julde nden ko tayya gooto mari, wona subaka, ma juma, ma naafe. Imam Ahmad, o maaki ɗon ko yon tigi jotto ka hoore koyngal fayin. Ɓay ko tayya gooto, konti tayya arano. Kala ka woni tayya arano, hay so o mara ɗimmo, ko yon tigi jotto ka hoore koyngal. Imamu Shafi'i, o wi kala tayya, sa gayni tayya on a salminay, ɗon ko ya deppo. Hay si ko tayya gooto. Kanko ɗon, si ko Imamu Shafi'i ƴettuɗen konngol muɗum, e julde marnde tayya gooto, on ɗon tayya ko ya deppano mo. Si ko Imam Ahmad ƴettuɗen konngol mum, ko ya jotto ka hoore koyngal. Hadisaaji ɗin no holli, kamɓe ɗon ɗiɗo ɓuri hawrindinneede e hadisaaji ɗin. Ko hadisaaji ɗin tindinta kon, hadis Wa'il on, E hadis Abdullah ibn Umar on, ɗi hadisaji ko tindinta kon, ko kamɓe ɗon ɓuri yaadude e muɗum. Ko woni tun ka darnde ka tayya gooto, ɗon hadisaji ɗin feññina. Ɗon ko qiyas mo be waɗi, e ɗon ko on tigi waɗi, wo hare ella alaa e muɗum. Fii kala, yu'jibuni ma dhahaba ilayhi al-Imam Ahmad. Ko Imam Ahmad yaari e mum kon ɗon no weli mi, mi moƴƴi. Naam, o wi sunna 14ɓo, at-tawarruku fil akhiri, ko deppagol, tawarruk, al-warik, ko fowre, ma poongolal, a yaafo ɗon de terme on, ko fii no faamire moƴƴi, jooɗorde nden. Ɗon, ɗum ɗon hewta ka leydi, ka tayya sakkitiiɗo, ɗon ko yon tigi deppo, o sorta koyngal nanal ngal, o naɓira ngal yeeso. Poongolle ɗen, yaafo ɗon, ɗe deppo, mema leydi ndi net. Ko dewe ni, dewal ngal ko be no yamira yo waɗire non, ko ya waɗire non. Na ya waɗira no faaliraɗa non. Sunna 15ɓo on, wadu'ul yadayni ala al fakhidayni mabsutatan madmumatal asabi'i. Aggugol juuɗe mum ɗen ɗiɗi ka hoore buse muɗum, si on tino jooɗi hakkunde sujudeeje ɗen ɗiɗi. O yewti en noone jooɗande nden, kono juuɗe on tigi ɗen ko honto ɗe wonata? Ko hono ɗe wonirta? Ɗon ko yo aggu juuɗe makko ɗen ɗiɗi ka hoore buse makko, hara juuɗe makko ɗen ɗiɗi kolli mum no fonti. Na yo tamu ɗe o agga ka hoore buse ni, hara ɗe fonti. Hara kolli majje on no hiɓɓondiri. Madmumatal asabi. Kolli no hiɓɓondiri. Hiɗi fonti. Ko non o aggirta, si mo jooɗi, hakkunde sujudeeje ɗen ɗiɗi. Sunna 16ɓo on, at-tahliqu bi ibhami al-yumna wal wusta fi tashahhudayni. Ko waggol kurunwol, tahliq, halaq, koko turni, koko yiilondiri. Bi ibhamil yumna wal wusta, hondu ngordu ndun e hondu sakkiti e hakkundeeru ndun, waɗa ɗum ɗon kurunwol. Ay, jooni, e hino hondu hakkundeeru ndun, e hino hondu ngordu ndun. Ɗum ɗo woni, sa waɗi ɗum ɗo woni halak, woni kurunwol. Hiɓe wi'a, yani, ya'qid, 53. Ka defte, yimɓe buyno ɗon, ɓe janngat ɗon, yimɓe sonjimmi lanndagol lan, ko honɗum woni ɗum? Yani, ya'qid 53. O fiɓa 53. Sa waɗi ni, anndi ɗo jooni, ka Arab, ɗum ɗo woni joyi. Se kamɓe joyi on ko kowal. Kun ɗo, e kun ɗo ƴuuge on, e ndu ɗo, e ɗum ɗo si eɓɓindiraama hara woni tati. Tati kamɓe ko ni. Sa ndaari e mbaadi ndi, a taway ko tati, hino ɗo ko joyi, woni 53. Bi maana ko ni on tigi nde mo tayyo, ko yo eto ndu hondu ngordu ɗo, ndu aggo e hoore feɗaango hondu hakkundeeru ndu. So tamiri ni haa o gayni, ndu ɗo ndu fonto. Ɗo non, o memminay ndu ka o memminta ndu. Ɗum ɗon, ta en memmin kan haala ɗon ka. No dagi memmingol, dagi angal memmingol. Puisque fo hadisaaji ɗin no holli, woɓɓe goo waɗi jamu hakkunde muɗum, fewndo ka on tigi janngata tayya on harana du'agol, ɗon ko yo ndu deƴƴutu. Si himo du'aade, ko yo memmin ndu. Ɗon hadisi goɗɗo goo no ari no holliri ndin mbaadi ɗon. Sunna 16ɓo on, al isharatu bis sabbahati aw sabbabati ka. Bis sabbabati al yumna fihima. Ko mi anndi ko sabbahati, sabbahati sumi hino toon. No ayno wi kadi, astaghfirullah, astaghfirullah. Hindu wi'e sabbaba, yennirde. Puisque on tigi yennay ko an wi'atanmi ɗum. No wi'e al mushira, sappordu. Ko an mi faandi, an tigi, tigi, tigi. No wi'e as-sabbaha, buy nden subbino ɓe, "La ilaha illallah, subhanallah." Hindu wi'e sabbaha, subbi hino toondu, Sabbaba yennirdu, e al mushira sappordu. Ndu ɗo o sappora ndu. Ni fihima e tayyaaji ɗin ɗiɗi non. Ka tayya arano, ka tayya ɗimmo. E hara ndu fonti ni. Amma min, min gongol, mi anndaa si mo wowli fii muɗum, maa so wowlaali fii muɗum. Sunna 18ɓo on, ko on ɗon sakkiti, al iltifatu fi taslimatayni, yeƴƴitagol ka salminangooji ɗiɗi. Assalamu aleykum wa rahmatullah, yeƴƴito ni. Anndi ɗo wi'ugol assalam, yawa e werni to. Assalamu aleykum. Ara men minaaki. Ɗum ɗo ko sunna, ɗum ɗo ko ara ɗum ɗum ko farilla, maa ko tugalal. Waggol non ni, ɗum ɗo ko mouvement, ɗo ko golle. Waɗirgol ni, nden, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Naɓirgol ni hoore nden, ɗum ɗon ko sunna. Wattogol ke, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Non kadi ko sunna. Jooni no ɓe waɗi ni taw ni. Ɗum ɗo min mi yaalno nde ko ni, "Assalamu aleykum wa rahmatullah, assalamu aleykum wa rahmatullah." Yani ko heewi kon, yimɓe ɓen ko ñembugo yiigol tun no waɗe. O, yani, yiyaade jooni goɗɗum tawi. On ti ƴetta ɗon kañum kadi. Ƴettira non. "Assalamu aleykum, assalamu aleykum." Idan, o mouvement naɓirgol ni, yeƴƴitora ni, nde no salmina, yeƴƴitora ni no salmina. Ɗum ɗon kadi ko e sunnaaji golleeji ɗin jeyaa, ko ɗii ɗoo 18 o addi. Ad-dabitu as-sadisu, tonngirde jeegaɓere nden e nde, fii nde julde. Makruhatu as-salati 19 makruhan. Añaaɗi ɗin ka julde, ko ɗi 19. Añaaɗi ɗin ko ɗi 19. Jaka añaaɗi ɗin ɗuuɗi ɓuri sunnaaji ɗin. Sunnaaji golleyankooji ɗin ko ɗi 18. Sunnaaji konnguɗi ɗin ko ɗi 12. Ɗo añaaɗi ɗin ka julde, o addi ɗo, o limi ɗo ɗi 19. Aranun ɗum e añaaɗi ɗin tarku sunnatin amdan. Tewagol pas acca sunna. Ina no ko sunna moodi, taw on tampin en onon kadi. Salo wadde, e ɗi sunnaaji ɗo. Ɗum ɗon no añaa. E, ɓay pellet, on tigi haray ɗuytii baraaji makko ɗin. Si a tewike pas, a accii waggol sunna e nder julde nden, ko Nelaaɗo waɗayno, ɗa nde haray ɗuytani hoore ma. Ɓay Nelaaɗo, si tawino accugol ngol ɗon ko ɗum ɓurno moƴƴude, ko ɗum Nelaaɗo waɗayno. Ɗimmun ɗum, al iltifatu bila hajatin, leppitagol yeƴƴitoo ni ko aldaa e haaju. Ngol yeƴƴitagol ɗo wonaa huccugol dey, waɗugol ni. Meldina gite ɗe, naɓira ga, naɓira ga. Woɓɓe kala ko wii kesen, haray ɓe faalte anndude ko honɗum woni. Haray ɓe juulde non. Ko woɓɓe wallahi, sa yii ɓe juula, a taway ko naan ɓe juulani, kono an tigi a taway ɗum ɗo waɗaaki. Ɗum ɗo, karan ɗum ɗo jaɓorta. Sina fii Allah ko moƴƴo, ko yurmeteeɗo. O wii ɗo bila haaja, ko aldaa e haaju. Amma si tawi jooni on tigi no woni e nokkuure ka tawta kulle no woodi, ko e ɓurol woni juulude. Mo huli haa nde tawara bolle no toon ma piiji. O natti ɗum kasa, kasa, kasa. O leppitagol ɗon, o ndaara sina wondi. Ɗum kadi haray ɗum no dagi, ɗum ella alaa e muɗum haray. Ma polisi no jokki mo. Kono ɓe majjondiri, o inni mo juulude. O nani tun hito paɗe, caw, caw. O yeƴƴitagol, o ndaara si tawi na yoora paɗe, ɗum fof na ella. Tati on, iftirashu dhira'ayhi, weƴƴitugol e dhira, sogone, weƴƴitugol sogone mum, yani lappa ni juuɗe, mbuy non ko no yana ɗo. Lappa ɗe ka leydi, ɓorde soɓɓunu junngon ɗo e ɗum ɗo, ɗum ɗo nayo memu leydi ndi. Ko newre nden ɗo tun memata leydi ndi. Lappugol ɗum ɗo, hara on tigi waalori, Nela no haɗi en e ka julde meɗen en sujjirgol wano bareeru waalorta. Anndi bareeru kan sino waalaade kulle ñanfeeje ɗen, haray koyɗe yeesooje ɗen no lappi. Ko aña nayaɓun ɗum, al abathu, ko fijugol. fijirgol goɗɗum. Kala ko on tigi fijiri, ko butonje dolokke on, ko pikkol ngol, ko kolli ɗin, ko waare nden, ko gutrahum makko kun, ani kaalahum makko kun, kala ko fijirte, fijirgol ka nder julde, ɗum ɗon hino aña. E jowaɓun ɗum e ko aña kon, at-takhassuru, ko ñoƴƴugol yolburuuji, ni, ɗum ɗo woni khasira, ɗo, ka killi killin kun ɗo, ka ñilki ɗo. Yoni wargol ni no juulude. Waɗi ɗum ɗo needi waɗaali. Hein? Hay so ari a darike yeeso mawɗo ma, ma yeeso lanɗo maɗa waɗi ni. Ɓene, ah! Gore. Ndaari no daroɗa. Saka no yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. Zan ɗum non kadi no aña. At-tatha'ubu, ngaɓugol sundulla, hara na on tigi na foolaɗo. Anu, on tawndu kon ni haray ɗum. Maaki si tawi ngaɓugol sundulla ari e ma, yiltoto ɗum beru fodde ko marɗa feere. Si a ronku fes, ƴettu wuder, linsere waɗani. Ma jungo ma ngon. Hana on tugo hundu kon ni tun. E jeɗɗaɓun ɗum e añaari ɗin, istiqbalu suratin, ko fewtugol photo, dessin, ko desina, fewtugol ɗum juula. Waɗi so on tigi fewtiri ngo juuli tun, ɓernde makko nde yaha e mum. So tawi jooni photo wi njani no yeeso ma. Hay si tawi na ko mari wonki waɗa photo, pii ko labina, ñarɗina, no moƴƴina, haqqille ma yaha e muɗum. Ɗum kadi no aña. Jeetati on, wa farqa'atul asabi, kettingol kolli ɗin no juula no waɗa ni. Farqa. Ɗum ɗon kadi no aña. Ko ɗum ɗo fof na gol. Yaada e julde nden. Na comportement juulowo. Kono, yalli ɗiɗo ko añaaɗi. Mo waɗi bonnata julde nden. Kono noon, ɗuytay baraji ɗi. Jeenayaɓun ɗum, tashbikuhuma, naadindirgol kolli juuɗe makko ɗen ɗiɗi waɗa ni. Shabbaka ni, farqa ni, ɗum ɗo fof no aña. Sappaɓun ɗum, lubusu thawbin muallamin. O ɓornagol concol waɗanangol maandeji, maandeji, waɗanangol e ciifi, ciifi. Tawa ɓe maana ko faandi ɗo, ko tawata no waɗi ñirti ñartaare, tawa ɗum ɗon waaway pooɗa e haqqille makko. So sujji jooni tawi ɗum fof no pikka, no waɗa ñiri ñaraare, no haqqille makko ɗo yaha e mum. Kono sina ɗum, ella ala, ti waggol conci, tawa ko conci labaɗi. Ɗum ɗo no naatori ɗon jooni ko bindi, hara bindele njanano e muɗum. Ani jooni publicité ji ɗi, waɗoɓe publicité ɓen, jogiiɓe usine ji wonɓe moƴƴinde piiji ɗin, publicité ji ɗin ɓe waɗay wonde ko conci, ɓe winda toon, awa, piihoy ko ɓe woni moƴƴinde kon, ma hara ko kanko e tigi, imma ko marchandise on tigi waɗa photo mum, ma ko winda ɗon inde usine on, hara ko bindi njani. Yimɓe ɓorno. Jooni, an no gasa ko ka ɓaawo ga winda. Ɗum ɗon lorratama an, wonɗo julde. Kono wonɓe ɓaawo ma ɓe, si tawi na ndaaroɓe ka sujji ɗon, si ɓe woni ndaarugol no gasa, ɓe woni janngol ɗin bindi ɗon. No gasa hara noone no windira noon kadi, hara no laba, ko hara ko honno wiyete, ko professionnellement windira. Jooni no woodi no windirte tawa bindi ukkitanta no foti no laba. Haqqille maɓɓe yahay ɗum. Si a waɗi haa haqqille goɗɗo oori, iwi e julde nde, yahi e piiji goɗɗi goo, a waɗi sabu haa baraaji makko ɗen ɗuytike, an kadi ɗimaani ɗuytoto. Bidun shak. 11 ɗum e añaari ɗin, kaftu athawbi awi shaari. Ko duñutugol, ma yiltutugol, ma mowlutugol concol ngol mooɓa. Tun no nokka tun, no nokka no wakkora ga, nokkira ga, no bugora ga, no yetta no bugora ga. A ɗo noon ɓe kaala hoy, ɓe Khadiji ɓen ɗo ko problème no. Parce que haray kaftu, ko yiltutugol, ƴetta bugito, ƴetta bugito. Enen kadi nokka wakko on haray toujours on tigi ƴettu, no bugito ga tun, no bugito ga tun. Awi sha'ar ma leeɓi ɗin, woɓɓe hara leeɓi ɗin no ari ga, hara toujours no naɓita leeɓi ɗin ga. Puusita ɗi naɓira ga, moƴƴinti ɗi naɓira ga. Ɗum ɗo fof ko golle ɗe jeyaaka ka julde. Ɗum ɗo fof haqqille on tigi ɗen oora yaha e ɗum ɗo. Ɗum ɗon kadi hino aña. 12 on e ko aña kon, mashu athari as-sujudi qabla al-faragh. Ko fittugol batte sujuudu on ado gaynugol julde nden. Sujju tun haa gana wona waggol ni. Sujju a kadi. Ani yiɗaa ɓanndu mum ndun tuuna, yiɗaa nduggu mema ɓanndu mum ndun. Ya akhi, an ko a nduggu, ko e nduggu sakkitotoɗaa. Tuma waɗlen ak qabru o, aray alaa ko mawla haa e huunde hannde kadi. Ko leydi woni e watteede e hoore ma. Idan, ɗum ɗo fittugol ɗum ɗon kadi no añaa, ko noon kadi hay fittugol mooɓita ka woni e juulde ɗon, hay so wono ko ari o, si ko kaaƴe wari mowlita ni, sujja, arta kadi mowlita ɗum ɗon fof no haɗaa. 13 ɗum, 13 on, bi hadrati ta'am, juulugol tawa ñaametee ɓannaama. Yani as-salatu bi hadrati ta'am, ɗo o taƴu. As-salatu bi hadrati ta'am. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maakani en, si tawi julde nden hewti, ñaametee on ɓannaama. Fuɗɗoree ñaametee on taw. Fuɗɗoree hiraande. Si hiraande nden ɓannaama, geeƴe ɗen heewi, fuɗɗoree hiraande nden taw. Si tawi ñaametee on no ɓattii, ko on tigi jeyi ñaametee on. Himo hatonjini, mo weelaa, himo hatonjini e ñaametee on. Yo ñaamu taw so juula. Ko waɗi, si o fuɗɗorii julde nden, haray haqqille makko ɗen fof ko e ñaametee on woni. O heɓataa kulol Alla ko ɗaɓɓaa kon ka julde. Amma si tawi ñaametee on, naa kanko jeyi mo. Fii ñaametee on no ɓattii ɗon, taa ɗum o juula. Ma o weelaaka fewndo ɗon. Ɗum haani ɓernde makko nde yahataa ka ñaametee, wonaa ella. Ko ɗum waɗi ka huntagol suumayee, no moƴƴi yo on tigi hunto taho, non o juula. 14 on, ma'a mudafa'atil akhbathayni, ko juulugol hara no duñondira e soɓuɗi ɗin ɗiɗi. Neɗɗo o hatonjini e hurugo njano. Moƴƴi non. O inna kono yo morno ɗon haa o juula taw. Kono aray haa hewta o duñita kadi o bugito. Seeɗa tun taw arti, anndi ɓay haɓɓitike yaltay. Ko ɓe yalta. Wonata nder ton. O wona, woni mudafa, no duñondira. No ara himo natta, no ara himo natta. O wona e ngon cippiro ɗon. Haqqille makko ɗen ko woni wo ka satalde, ka hurugo, ko honno o heɓiroyta ka hurugo. Kono si tawi ko hurugo to sooko, ko bawlugol, ɗum kadi si ŋaɗi, yo on tigi yaw o hibboya ɗum ɗon taw, o vitta ɗum ɗon haa lanna fes, o salligo. Hay so ara tawa jama on gasi. Hay so taway ɓe julde jama nden laawike mo, o yahugol o salligoyo, o regila ɗum ɗon haa o gayna, o salligo, o ara o juula julde nde tawata haqqille makko ɗen no tabiti e mayre, ɗum no ɓuri moƴƴude o juuldugol julde jama, kono hara o anndaa haqqille makko ɗen fof ka satalde woni. 15 on, yani as-salatu ila ghayri sitratin lil imami wal munfarid. Ko juulugol hara alaa suuraare, alaa heedoode yeeso muuɗum wonande almaami on maa juuloowo kañum tun feere. Taban ɗum ɗo ko si tawi on tigi no tanƴini yimɓe taƴita yeeso mum. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, si tawi goɗɗo e mooɗon waɗi embere mo akhirtu rahli, beru ko ɓahetee e ngelooba ko ɓe waɗata ko on tigi ɓaha e ɓaawo mum ngon ɗo seeɗa, hara no fota wona sogonal ni. Mo waɗi ɗum yeeso muuɗum, haray lorrataa mo ko goɗɗo taƴita yeeso ton. Si tawi hiɗa tanƴini ɗo yimɓe taƴitay, a argol tun daroɗaa habbira. No gasa yimɓe ara ɓe ronka heɓde ka ɓe feƴƴira. Ɗum ɗon no añaa. Si almaami on kadi, kanko so waɗi suuraare hakkunde ɓaawo saffuuji ɗin, hakkunde makko e saffuuji ɗin, ma hakkunde saffuuji ɗin, to lorrataa e huunde. 16 on e añaaɗi ɗin, as-sadulu, ko yurtingol, yani accutugol conci ɗin ɗi hibbo ka leydi. On kadi on tigi mooɓu conci ɗin harana, yo ɗi yanoy ka leydi. Ma waanaare, sadlu, no firta waanaare, on tigi jooni hara tuuba alaa. Anndi ɓaawo ɗo conci ɗin waawana jooni goy. Jooni ko daraade li on tun, maa ko wudere nden tun, ko nden ɗon tun on tigi woni e waanaade o juula. O mojagol fuu, ɓeyta kon ijtimalu as-samma. Juuɗe fof o naata e nder ton. Ɗum ɗon no añaa. Ko waɗi? No gasa o habbere jooni. Allahu akbar, so o towna tun, muraaɗi ɗin fof yaltita e kene. Añaa. Waɗirgol non on, haray hino añaa. Donc, si o waɗiray, tawi ko ɗum ɗon o watta, yo eto, Juuɗe hara no yalti. Juuɗe ko libre. Ɓay, si goɗɗo wiccan ma goɗɗum ko junngo ngon watta ni. Si ko pigi kani ko juuɗe woni haɓirɗum ɗum. Si tawi ɗen no suuɗi ley, si goɗɗum yanoyi tun, on tigi waɗay ni tun, no gasa so waɗi ni, o wirto. 17 e añaari ɗin, taghtiyatul fami, ko buumugol hunduko on. Wano ɓe wonɓe ka désert, ɓe Tuwaarigiiɓe ma ɗum, andi ɓe taaray ga haa ɓe gayna ɓe kadi ɓe ɗuman ɗo ɓe taara ka hunduko ɗo. Ko few ɗum añana taarugol ka hunduko ɗo, fewndo julde nden. Ko tawde hito ngon ko ɗo yaltirta. Si a buumi ka hito ngon yaltirta ɗon, haray e hito ngon ngo fanɗay, si tawi ko julde feññinteende. Amma si tawi na fewndo julde, sa no faalɗa o, sa faala buuma e hunduko, sa faala koolay, an andi no gerrata. 18 on, albusaagu ila alqiblati aw an yaminihi, tuttirgol ka qibla mum. Telen ka qibla, tutta. To. Ma tuttirgol ka ñaamo. To. So on tigi tuttay, tawi feere alaa jooni, tuutaaɗe ari ɗen. Wano sonnaaɓe sowiiɓe ɓen, reeduɓe baggun, ko heewi kon woɓɓe ara ɓe tuttay. Woɓɓe kadi jogii nawnaaje tuttugol. Tawi feere alaa be on tigi tutta ka nder julde, yo on tigi tuttir ka senngo nano. Ko ni lano maaki, on tigi tuttir ka senngo nano, taw tuttir ka qibla. Allah no ka qibla ga. Taw tuttir ka senngo ñaamo, malaykaaɓe no ton. Yo tuttir ka senngo nano. 19 kon no sakkiti, ko ɗon kadi warten, hatteten e darsu men on ɗo hannde, inchallah. O wi, raf'ul basari ila samai. Ah, no gaynten ɗo. Raf'ul basari ila samai, townugol, ɓantugol gite mum ɗen naɓira ka asama ɗo, ndaara no juula no tiggiti, no ŋallini. No juula no ŋallini. Ɗum noon no heewi e yimɓe ɓe. Tawa iɓe ndaara dow ga, iɓe juula. Ɗum noon kadi no aña. En yewtino naane wonde no sallallahu alaihi wasallam maaki, waɗoowo ɗum on hulata ta Allah cifo gite makko ɗen, ma ɗum ta Allah waɗu hoore makko nden, no ko ɓantuɗo de ado almaami, wiyano ta Allah wattu hoore makko nden hoore mbabba. Gite on tigi ɗen ko yo yew ka o sujjata ɗon, ndaara ka o sujjata ɗon. Ƴetto ɗen wowten ɗum, yo neɗɗo wowtu. No mettaako e wowtude. Ɗum ɗo, añaari ɗin ko ɗi ɗo o jantani en ɗo. Adabitu sabi, tongirde jeɗɗaɓere nden ka julde ɗo, mubtilatu salati thamaniyatun, bonnooji julde ɗin ko ɗi jeetati. Ɗi 19 ɗo, ɗi o linti ɗo, ɗi ɗo fof bonnata julde nden. Ɗuyte noon baraaji ɗin. Kono ɗi o jantoto ɗo jeetati, ɗi ɗo bonna julde nden few. Ara noon ɗum, tarku shartin aw rukunin amdan bila uzrin. Accugol sharti e shartiji sellugol julde e hoore tembete, hara na nganto, ɗum bonna julde nden. O jantinoke en shartiji ɗin, wano laaɓal ngal, salligagol ngol, mo tawi ke pasi acci salligagol, taw na nganto. O juuli, julde nden ko bonde. Fewtugol qibla, e suuɗugol awra muɗum, laɓɓi ittugol soɓe e mum. Ɗiɗo mo tawi ke pasi acci ɗiɗo, hara na nganto, julde nden bonay. Aw rukun ma ɗi tugaale wi'anooɗe to habbiraango harminirgo, Fatiha on, ruku on, ɓantagol e ruku, sujuudu, ɓantagol e sujuudu. E waytayɗe on ɗiɗo, mo tawi ke pasi acci ɗi, hara na nganto, julde nden hara nde boni. Ɗimmun ɗum, al aklu awi shurbu amdan. Ñaamugol ma yara e hoore tembete ka nder julde, bonna e julde nden. No juula gane, ƴetta Coca-Cola hun uddita kun ɗon maɗɗo. Ma ƴetta bomborre, mura bomborre no juulude. Hein? Ma no ƴakkude singol no juulude. Ma no ƴakkude bireedi hun no juulude. Ɗum ɗo fof bonna e julde nden, madama ko hoore tembete. Tammun ɗum, alkalamu amdan, ko wowlugol ka nder julde, hara na konnguɗi julde nden e hoore tembete. Wowla, naɓani no nokku hunde kaari, ma not téléphone, allo, miɗo julde nani, miɗo julde, habbola ha mi salmina. Ɗum ɗon bonna e julde. Ino goɗɗo noddi mo, tawi mo juulude. O nawde magoy ko tindi e taali. Ko ra'yal ayn. O décroche o inni, miɗo e julde taw. O wallini. Wallahu almustaan. Ɗum ɗo bonna julde. Nayaɓum ɗum, addahiku, jaleeɗe. Jalgol mo tewike pas jali. Himo e nder julde, haray julde nden boni. Si tawi hay haala kam bonnay julde nden, itte sikke jalgol ngol. Kono jalgol ngol ɗon ko ɗon ɓuri jalkutugol julde nden. Si goɗɗo jooni ni, "Ah, miɗo e nder julde." Sinda on ɗon, ka yawagol julde nden e di wonɗo e kankutugol julde ke. Wonno, amma muusugol ngol, wonde on tino nana, ko kirɗi. Hara mo juulude. Ko kirɗi ha o moosa. Yaltina, ñiiƴe ɗen yalta kono haray to yaltaali. Ɗum no bonnata julde nden. Ko kankutugol ngol bonnata julde nden. Jowi on, al amalul kathiru min ghayri jinsiha. Ko gollugol golle ɗuuɗuɗe, tawa na noone julde nden jeya e muɗum. Ɗum ɗon kadi bonnay julde nden. Jooni on tigi wona e ɗaɓɓutugol. Téléphone waɗa ni, imo kurukuruno, mo ɗaɓɓita, mo gera ni piiji. O neeɓa ɗon ha, ɗum ɗon bonnay julde nden. Jeego on, ta'ammudu ziyadati ruknin fi'liyin. Tewagol pas ɓeyda tugalal golleyankowal. Yani waɗa sujuudeeje tati e nder darnde wootere. Tembete pas. Ma waɗa rukuuji ɗiɗi. Waɗa ruku ɓanto e nano, mi findirto kadi koy. Jaka, o turo ɓanto ɗum no foti. Waɗa kadi ruku. Ma tewo pas jannga Fatiha fillito mo kadi. Tembete pas. Himo anndi o janngi Fatiha haa selli ke. O fillito kadi. Ɗum ɗo bonna e julde nden. Sabu na o ɗo ko on ɗo e fijude. Sabi an, mururul mar'ati al balighati aw al himari aw al kalbi al aswadi duna mawdi'i sujudihi. O ko rewgol, taƴitugol sonnaajo hellifaaɗo. Taƴita mo hakkunde makko e ka o sujjata ɗon. Lombo ka o sujjata ɗon, tawa na toon ka o sujjata ɗon o rewi de. Ko hakkunde ka o sujjata ɗon e makko. Yani ɗum ko no naasagol mo. Sonnaajo hellifaaɗo. Ma hara ko mbabba rewi ɗon. Ma bareeru ɓaleeru. Ɗum ɗo, o wi'i kanko ɗum ɗo bonnay julde nden. Ɗum ɗo ko mazhab Imam Ahmad on, i bonnay julde nden. Luttuɓen fop, ɓe inni bonnata julde nden. Fii sonnaajo taƴiti, yeeso ma bonnata julde nden, si ko mbabba men, si ko bareeru men. Ndu ɓawli wo, ndu rawni wo. Kono zahirul hadith, hadith on ko feeñi e makko kon holli wonde no bonna, no yeddondira moƴƴi non hakkunde ɗon. Nene men Aisha tawta ɗum ɗon few. O wi bonnata, on wadda men e bareeɗi e babbi. En mbaɗum ko muraadu ne. Almuhim, rentagol e ɗum ɗo, hara o accaali sonnaajo hellifaaɗo rewa takko makko. Hakkunde makko ka o sujjata ɗon. Si ko yeeso ton o rewi, ɗum bonnata. Jeetati on, kono no sakkiti, al itimamu biman la tasihhu imamatuhu. Ko ñentingol wona ɓaawo almaamiijo mo almaamiyaagal mum sellata. Kala mo tawata sellata ka wona almaami. Si a juuli ɓaawo makko, hiɗa anndi le, oo ɗo gasta wonde almaami few. Almaamiyaagal makko ka sella few. Hara julde ma nden boni. Amma non si a annda, a reta tun on tigi no juula. A juuli ɓaawo makko. Wonoy non ɓe inni kon to juuluɗa fana on, ko nokku kaari. E koye juulirde homɓe juulɗa? Mi tawi no juulirde, no ɗon juulirde labaande, waɗaande kaaro. Ko ɗon mi juuli. E, a annda ko juulirde Shiyaaɓe non. Yo, pellet, ko ɓaawo Shiyaajo juuluɗa hannde fana. Gasi ɓay hari a annda. Kono a annda tewɗa, parce que annda o ko Shiyaajo. Juula ɓaawo makko, a bonni julde ma nden. Idan kala mo tawata sellata ka almaamiyaagal makko ka sellata, si a tewike pas a juuli ɓaawo makko, haray ko an bonni julde ma nden. Ɗii ɗo, ɗi o linti ɗo, ɗii ɗo no jeyaa e bonnayɗi julde. No woodi bonnayɗi goɗɗi goo, ɗi o jantaaki. Wano tewagol pas hucca qibla on. Hino qibla on ko ɗo woni. E nder julde ma nden, tewɗa pas fewtira hirnaange ga, ma fewtira ka ñaamo ga, ma fewtira ka nano ga. Hoƴƴudu ma ndun, fayda yi'a qibla on. Ɗum no kadi, ɗum kadi bonnay julde nden. Ko non o wi golle ɗuuɗuɗe, wa jooni yahugol, immoɗa ɗo yaha haa to, arta kadi, waɗa yaha ara. Ɗum ko golle ɗuuɗuɗe ɗe jeyaaka e julde nden. Ɗum ɗon bonnay julde nden. Amma si ko yahugol wano saffu gooto, saffu ɗiɗi, haa saffu tati fof, ɗum ɗon fof bonnata julde nden. Ma dirtigol ka sengo ñaamo ga, fi ɓattagol ton, Ma dita ka senngo nano ga, ɗum kadi bonnataa julde, ɗum ɗon ko Hanafiyankooɓe ɓen kadi woni jaɓataa ɗum ɗon few. Haray, ɓay ko deftere raɓɓinɗin nii nde, en jaɓanii mo ɗum ɗo, en weltorii kadi, yo Allah yoɓ mo ko ɓuri moƴƴude, haray ko ɗon e daraade. En torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah faami e diina men kan faamu selluɗo. Arsika en kadi gollitingol ko faamuɗen ko, o jaɓana en ko wonɗen e gollude ko. O waɗa en julɓe moƴƴuɓe, naata ɓe aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Eyi, naam, docteur, haray min jalnii, mi weltanii ko on fota wonaa seeɗa. Ko Allah subhanahu wa taala weltana on, waɗana on ɗo ka mandaka moƴƴo moƴƴo, non tawte wawana hoore meɗen. Amin. Eyi, naam, musidɓe julɓe tedduɓe, tedduɓe diina Islam wonɓe daarude ka Duɗe Diina TV, haray no gelanoɗon non docteur Mouhamadou Wuli Bari, ɓe ƴettanno en programme nde ɗo deftere wi'eteende Bidayatul Mutafaqqih. Haray noon hannde ko darsu 10 wonɗen e muɗum ɗo. Haray, no anndirɗon noon, darsuuji feƴƴuɗi ɗin kay fof no newano on waawugol henndagol ɗi e plateforme ji heddiiɗi ɗin, ka Facebook, ka chaîne maɓɓe YouTube. So on yehii ka YouTube, on waɗi docteur Mouhamadou Wuli Bari, no winndorta non e français, on yehii chaîne maɓɓe on, on yehii deftere nden ɗon. Ko wano noon kadi ka Play Store, on henndoto application maɓɓe on ton, ka internet, ɗen no ka site maɓɓe ka on henndorto, ko wano noon ko Telegram, inchallah. Ɗiɗo laawi fof on waaway henndaade e muɗum. Kañum, darsu feƴƴuɗi ɗin, hannde ko darsu 10 on wonɗen e muɗum ɗo. Haray docteur, mi anndaa si tawi woni fana, nano fii fana on ɗum annaaki, tawi en lannda gootal maa ɗiɗi. Tawi, adden ɗiɗi, inchallah. Ɗo woɓɓe no addi ɗo lanndal, kono mi fuɗɗina audio on. Ko résumé maggal on, haa ɓe ƴettino audio. Eyi, mo woodi e mawɓe makko ɓe yani babe makko. Wonde ɓe no mari difficulté financière moƴƴa. Problème ñamaande, problème business, ɓe golli noon ko woni ɗiɗi, ɓe golli haa nde joddi waɗi, ɓe jogani ɓe muusi moƴƴa. Jooni noon kanko fewti kay, ɓe woni nen, ɓe kanko woni kanko ɓe ko fewti, ɓe ɗo waawi ɓe garantie. Hakkunde maɓɓe ɓe ñawli ɓe mbiyo ɗa waɗu ma wonde sariya yahi ma sariya mbi. Ƴettugol garantie wonde mbiyo woni. Ɓe wonde ɗum dara moyen moƴƴa, ɓe anndi kay ɗum dara moyen ɓe ko sokoy. Jooni noon haray si fewndike yahugol hajju, tawi woni an sa ndaari moyen ma o personnel ma o, a waawa heɓde ko yaara hajju. Jooni noon ƴetti garantie ji mbiyo banngol makko ma ɓe ñamalle taw no ɗuuɗi seeɗa. Tawata so tawi, parce que yaawaali juutde maɓɓe ɓeydaade moƴƴa. On tigi kañum ɗum nde waɗe si on tigi waawa tottugol on farilla mum ɗon kañum kadi. Haray ɗon haray ko honno woni ɓuri wonde muhimma ɗon haray ko yo continue yoɓugol ñamaande nden ɗa, tandis que haray so engagé ke on programme ɗon o haray kanko programme hajju makko on e ɗum noon haray o waawata yahude. Ka haray, himo waawi accude berɗin noon ɓayda haray ñamaande wona wonde dartude ɗon e ɗon. O yaha hajju makko mum, ko konne yoɓugol ñamaande seeɗa seeɗa. Ka une fois o engagé ke yoɓugol, haray woni par, woni e daande makko haray o waawata yawde hajju, hara o yoɓaali ñamaande nden, haray so tawi faamike ko ɗum lanndal ngal. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum wa rahmatullah. Ani jooni ko ƴetta makko garantie yoɓugol ñamaande. Jooni, ko baabe maɓɓe no gollude woɓɓe buuɗi, ɓe heɓi noon perte ka buuɗi ɗon. Jooni noon kanko ɓiɗɗo on, ɓe mari ɓiɓɓe buy, kono ko gooto ɓuri marde moyen. Kanko noon jogii ɗon moyen seeɗa, o wi'i jooni o ƴettanii baabe makko garantie fii buuɗi ɗin. Nde o yoɓay? O ndaara no buuɗi ɗin yoɓire. Jooni noon lanndal makko ngal ari, mo, o heɓii ñiiñi, so o ndaari o waaway yaade hajju. Kono mo ƴettani baabe makko o garantie ɗa. So, maanaa so yaari noon hajju, haray ko ƴettani ɓen makko garantie kon yaawataa yoɓaade. Yaawataa yoɓaade. Jooni noon ɓay mo ƴetti ɗon garantie, mo waawi accugol ɗon fare hajju on ɗa, haray ɗum ɗon waɗɗagol mo ngol ɓay mo ƴetti ɗa, ka ko ɗum ɓe ñaawol men ko ɗum. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Aray, o ɗo o ƴettan ben makko garantie ñamaale no ƴaŋi ben makko, hakkunde ben makko e ɓe o woni e golludude. Jooni noon o wi kanko gasi jooni o ƴetti garantie on, jooni yo ɓeya jokku mo kanko. Fewndo noon o heɓi mbuuɗi ko waawa yaarude hajju. Kono so o ƴettini o yahi hajju, haray o waawataa yoɓande ben makko garantie ñamaande ko o ƴettunoo ko. Jooni, haray ɗo kontete o heɓaali no coggu hajju, kaa yo terto ben makko e garantie ben makko, o yaha hajju, ko honno o watta? Si tawi ko o ƴettunoo garantie, ko garantie yoɓugol, ani daman maali, damanul maali. Ƴettugo garantie, min mi yoɓay. Si ko noon o wiino wonde o yoɓay, tawi lajal ngal ko haldanoo kon hewti, wonaa yo yahu hajju de, ko yo yoɓu. Amma si ko kafaratul ayn, ko wi'gol, "Ha, min jooni mi ƴetti garanti ben an en ka ɓe woni, mi adda, mi naɓay on, mi holla ɓe ka ɓe woni ɗon. Ma mi adday ɓe haa mi hollindira on. Kono min na non min yoɓata." Ɗon haray mo waawi yahude hajju. Kono ɗo, miɗo tangini ko damanul mal, ko jawdi ndin o wino o yoɓay. Ɗon haray yo, ko ɓuri, ko farlimo kon taho ko yoɓugo ñamaande nden. Hajju ngun ko so tawi hiɗa mari ko hajjiroya, accana ɓeynguure maaɗa, tawa ñamaale ɗu feƴƴita e hoore maaɗa, si hajju ngun waɗɗo ma, haray ko priorité on ɗo, awlawiya on ko yoɓugol ñamaande ko ben makko ñawli kon o ƴetti garanti mum, wa billahi tawfiq. Ɓe ɓeyditi ɗo wonde ñamaande nden wonaa wonde ko tan ƴetta. Ɗum woni ko ɓe yo ɓe yoɓatande ko ɗum watta haa ɓe tan danga, nani ko haray date hewti, ñamaande foti ɓe hajju, ko ɗum woni nde yoɓete. Foti ɓe yaha ko woni ɗum, si ɓe yehi, waaway wonde ɗum woni nen ɓeydo. Ɗin ɗon so tawi haray ko noon, so tawi woni jooni, na délai waɗaaɗo happa. Yani ko yoɓi tun jooni seeɗa seeɗa haa nde Allah newni fof laati, fof timmi wo. Ɗo haray so faalama yawde hajju no sella, kono o landoto taw ɓeya. Ɓe o ƴettani garanti sabu mum ɓen. O inna ɓe, "Ah, jooni lan ƴettani ben en garanti, miɗo yoɓirde on seeɗa seeɗa." Tawi d'ailleurs ɗum kasara o fuɗɗinoke. Jooni noon miɗo faala yaade hajju. Mi annda mayre nden ta juhan ɗo. Ɓe inni, "No problème alaa jooni, a yahay hajju jooni, a yoɓiray ko lutti kon seeɗa seeɗa, ɗon haray no dagi." Si ɓe inni ñetto o, o waye ɗin ɗi yarata hajju, ko ɗin yoɓata men, waɗɗike mara yo yoɓu. Ɓe wattiti hay ɗin lanndal goo, est-ce que ñamaande mawɓe goɗɗo ko ñamaande makko no waɗɗi ɓen tigi yoɓugol? Ka haray ko ɓen tigi ñamaande baaba no baaben ɓen tigi waɗɗaaki ɓe yoɓugol kamɓe ɓiɓɓe ɓen? No waɗɗi ñamaande baaba, no waɗɗi ɓiɗɗo yoɓugol si tawi baaba on alaa ko yoɓira. Wano woniri dépense baaba e neene, si tawi ɓe maraa ko ɓe dépensora. Ɓiɗɗo on no mari, no waɗɗii mo yo dépense ɓe. Ko ɗum waɗi dagaaki ka on tigi ƴetta zakka mum o jonna yumma makko e ben makko. Ko waɗi jawdi makko ndin ko jawdi maɓɓe. Laar maa kono anta wa maaluka li abika. An e jawdi maa ndin fof ko ben maa jeyi. Ngam ñamaande maɓɓe nden, si tawi ɓe, wonaa ɓowran yororan, wonaa salaare, tawi alaa fes, hara no waɗɗi ɓiɗɗo on yo yoɓan ɓe ñamaande makko nden. E ko ɗum ɗo ɓuri sellude konnguɗi karamokooɓe. No waɗi yimɓe waɗɗaaki, kono noon ɓuri sellude kon hara no waɗɗi. Wa billahi tawfiq. O wi'ata, ɗon kadi haray ɓiɗɗo on kadi no Nelaaɗo maaki mooɗon non, haray ɓiɗɗo on kadi ɗon no jeyi jawdi ben muuɗum wano Laala, ɓiɗɗo jeyaa jawdi ben mum de, ko ben makko jeyi jawdi makko ndi, kono kanko jeyaa, ko ɗum waɗi, si tawi ko ɓiɗɗo on ñawli ben makko, ɓiɗɗo on no farli mo ko be o yoɓa ñamaande. Kono na farlaaki ka si tawi baaba o ñawlori ɓiɗɗo on sabu anngal, tawi na fii bonnugo jawdi makko ndi, farlaaki mo yo wa ñaam, o fanka buda. Pise oɗa o ñawli, o arani tun o ƴetta, o ara o ƴetta. O ari wi, "Nelaaɗo, ballay baaba an, fayda ɓe yewi jawdi an ndin." Ɓe ara tun ɓe ƴetta. E ko yoɓugo kono ɓe yoɓata. Anta wa maaluka li abika. Kono laysa al aks. Wal aksu laysa bi sahih. Naam, docteur, jazakumullahu khairan wa ahsana ilaykum. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, wonɓe daarde heɗoytooɓe ko ɗo woni e daraade hannde. Haray en e alkamisa, inchallahu tabaraka wa taala, so tawi woni ko ɗum Allahu ɗum ɓooyi e o leer ɗo. Ko wan noon kadi artoɓe on fii kontingol fii programme julde nden, haray ɗen ñande ko fii sujjuudu yejjutugol ngol, ko gollaa ɗo fof si bonoyi, ko honno wattoroyta. Hara fof hay kaaka, haray ko ɗum ɗo woni ko ɓe aranoyta e ngol, inchallah. Min daro kadi waɗo men. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.